bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal ndo jettuɗen Allah en juule rasulillah sallallahu alayhi wa sallam en calmini en jarni kono kadi en ñaguima duwaw en nildi duwaw dendagal yeɓiyankoɓen to mbawi wonde nder dundu Baba Adama Allah subhanahu wa ta'ala rokki en fartangi wurde aset ha arta bandum ngam arde filande bandiraɓe yewtere men nde ganduɗon ma enen gaadi yewtidde ɗum e bandiraɓe ɓe ganduɗon ma ko kañumen kewno tigui kewnoɗon yiide e oɗo plateau hono Mouhamed Ndim wondude Mamadou Sow hande aussi e gote mabɓe kala wonɗo nanggandu wonno jeeyaɗo jeyani ko rondi saaha ko tambi ɗum noon enen ñagonoɓe Allah tan hen goto foof ɗum wawi wonde yo jaami kisal wone muɗum yo Allah addan ɗum jaam keeriɗo taw ma waw artude kadi mbawen kadi jokkude golle hande noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen gondi e mawɗo ardi bonnani woni mawɗo Abou Samba Diop mo ganduɗon ma ko kañum woni e baɗano en yewtere e kala saaha ko wiyete ko lewlewal communication enen gondi e mawniraɗo goɗɗo tedduɗo tabarakallah machallah mbeɗa andi so haalima e yimɓe hewɓe keptin o wiyete ko Cheikh Agne kankonne ko expert mawɗo tabarakallah machallah ko guendiyanke tigui rigui ko neɗɗo aussi ɗoftiɗo walla jiɗɗo leñol pulagu ngu ha laaɓi ceer ndo vraiment hollita e wonde enen jiiɗi yewtide makko surtout e won certaine toɓɓe o hullit tan ko enen jeeyi donc ko jeyɗen kanko sen garni tan en ɓaman ɗum noon en jettimo e on ɗon fannu no fewi ko haadi men tottudemo konngol en tottat konngol mawɗo Abou Samba Diop salmodire e rendo ngo Abou Samba Diop jaam Allah wiyetema jamde Abbas mi salmitima en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe ɗoɓe goni ene ɓe goni foof yo jaam kisi Allah gone meɗen yafnade ɓe aset ɓenno ɗo yewtande heɓani wadde wona e welede men kono mbiɗa ni ko jeeyaɗo jeeyakondi ha tengte wallodirtanoɓe ko wona ɗum ko yettude filmoɓe yettudema an e darde ma e coftal ma e nde ɗo yewtere nde ganduɗa ñande foof ene ɓeydo dañde doole ene gabbate jippaki kono en jetti yeeɓiyankoɓe en jetti waɗoɓe commentaire ɓe e windoɓe hande noon minema foof ken dañɓe koɗo so koɗo dañama teddinte kono ko koɗɗo on wawi bismade ɗo neɗɗo kanko Cheikh Agne mo Gawol ko neɗɗo daraniɗo ko fate ɓamtare ko neɗɗo kumpitiɗo sifaji kewɗi ko neɗɗo ganduɗo ko heewi jaɓɗo wonde less gandal muɗum mo jaɓani wonde dow gandal mum ko andi ko sino wawen amen gandina ɗum ma par noon piito ɗum becce en jettimo en jarnimamamo guila ɗo e Sénégal ha to caggal leydi ɓooyi nandemo nde o yeehi États-Unis toon dande makko toon Pulaar Shipping radio o e dente ɗe dande makko hen e golle makko hen kewɗe e gartagal makko ɗo kadi ko walliti ɗo to banggue darde wadde minema fof hande mata ken namdotoɓe saabu sa dañi gandu mo ganduɗa wonko humpanoma ko humpama ko heeɗiyankoɓe ma e yeeɓiyankoɓe ma jiiɗi humpitade sa dañi a jaggat hen ha tiiɗa en mbima bisimilla makko e galle makko en jettimo en jarnimamamo e fannu mo jogoɗen yadde makko so Allah lamɗo jaaɓi watta purgui ko noon tigui watta purgui mawɗo Cheikh a salminama no fewi a jarnama kadi a wiyama bisimilla e ko jeyɗa no mawɗo Abou Samba Diop wini ɗo aɗa wawi ɗo bismade ko par ce que ko galle ma woni ɗo a holliri ɗum e no min vraiment joofima feeɗi ɗum wonde amin jiiɗi vraiment jewtana min e nde ɗo toɓɓere no jogueɗen haalde joni Cheikh bisimilla ma Seydi Sar a jarama assalamu aleykum bandiraɓe rendo Halpulaar ene denti goɗɗe ɗe wono heɗoɓe Pindi FM walla TV min calmini on min juurimama on emin beltani on emin paami kadi gurdam leñol wawi jogade ɗum ko communication tigi enen kewi wiide so tawi leñol ala radio ala télé ni humpa e ko heewi ko yahata e aduna he kono Allah jarama onon dariɓe ha ɗum ɗo wawi wadde yimɓe wawi dañde micro ji ni kaala sawtoji mumen ni jeehe ni keɗe wona gande amen no ceerno Abou Diop wini ko mataw ko loodi Allah randi Allah waɗi amen ɗon komin mbawa fukkude mamin jogo haalde min jettiɗo min paani ɗo e raɓɓikinade tan ko yettude Allah yettude on heewiɗo yimɓe jiiɗi haalde donki so tawi minen min dañi min kaala ɗon wona fartange ko mataw ko bawɗe Allah tan e gilli hakkude am e Abou koddigal moƴƴal mo ganduɗa hen min jawaki ɗum e saaha hay goto e gandal mum machallah nden noon min calmina bandiraɓe tan haade men jumpude e golle ɗe e jewte ɗe
inchallah min calminiɓe on juurimama ɓe kamɓe kala. a jarama Cheikh Agne mawɗo Cheikh mi salminima gorko mo Gawul kadi ko ɗon dewten juuruɗen jarnen dendagal ɓesgu wongu toon to Gawul e dendagal ɓesguli fulɓe to mbawi wonde e nder dundu Baba Adama so tawi haala ka sa nani ɗum no leliri ni mawɗo Abou Diop aɗa faama tan ko gandal kesal ko gandal kisgal jiɗɗen wiide ko kañum tigui woni ɗo alhamdulillah rabbil alamin ko yettere Allah hande noon banda musidɓe tedduɓe pamen pamminen addini on yewtere nde gandanɗa hoorema tabarakallah machallah yewtere nde gandanɗa hoorema faati toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arwonire nde ma en jewtu e ko gandanɗa hoorema hande ina yarde attaye ɗo e nder leydi men Sénégal woni ko gandanɗa hoorema toon to assemblée nationale coowo heewi ɓisguɗi ɗi vraiment ina jiiɓi no feewi hani hande ko yaadiɓe ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni Pastef woni ɓen ɓe ganduɗa hande kañumen jooɗi e jappere laamu ngu ko kañumen e koyemen dutti ene ñiŋa ɓesgu gandanɗa hoorema vraiment hande jaggama keɓe mbaɗ ko ene manki rewde lawol woni manam keɓe mbiyata ko sukara korka rokkirama toon ɗum ko kamɓe mbi ɓe mbi également ko gandanɗa hoorema auto ji lix ganduɗa hoorema kina tolno e 5 millions e député ji ko ɗum codana ɓe jadani hen mais également aussi ɓe kolliti wonde kina tolno e temedere ujunere député ji wone mabɓe rokkaɓe ɗum pour wawde sodde jawdi taski ɗum ɗon aussi ko hunde ganduɗa hoorema won e yaadiɓe mabɓe mbi e wonde ɗum tati même ta jeegom par ce que hanki ko ɗum ɓe kaɓorno hande so tawi vraiment yiyama eɓe mbaɗa ɗum ɗon won caɗele gonɗe ɗon toɓɓere men ɗimmere nde nde ganduɗa hoorema ko ɗum tigui woni sababu hande dañɗen oɗo koɗo pattam lammijo woni immigration clandestine enen gandi oɗo immigration ko ɗannule ɗe ganduɗa hoorema ndewani lawol neɗɗo haɗaka ɗannade kono ɗannugal ngal rewani lawol ina heewi jibnande yimɓe caɗele te ɗum ɗon foof en jii ɗum en jii kadi wonɓe ganduɗa hoorema hande nene nokkuji ɗi none leyɗele ɗe vraiment soko sago hande taw boom garti ɗoyta kono holno gartirata par ce que a woppi wuuro ma walla a woppi nokku ma duuɓi desal te vraiment hay hunde gasani te vraiment aɗan ɓiili toon a ala kayitaji a wawa artude ɗum ɗon foof ko caɗele holɗen leyɗele ɗe ganduɗa hoorema hande aɗa yiya toon ngaaluji kewɗi kono yimɓe elle jarani ɗin ɗon nokkuji ɗum ɗon foof ma en gartu hen ɗum noon bandam musidɓe tedduɓe joni joni en mbatta so wona puɗɗiɗen e yewtere men nde ganduɗa hoorema ko kañum woni pamen pamminen ɗum waɗi cuɓiɗen toɓɓe ɗiɗi donno toɓɓe ɗe ene galɗi no fewi enen jogui jorto moƴƴo ko jogori jibinede hen ma wonan en nafoore mawɗo Abou Samba Diop ko an iddirtomi garen tan e nde ɗo toɓɓere arwonire woni hande sa ƴeewi ɓesgu Pastef naɓe wone mabɓe yaltuɓe mbi e wonde keɓe kaɓorno ko hanki elle hande ko ɗum ɓe goni artide te kañumen jadata hen te ɗum muusi haade ngue muusi par ce que kala plateau mo jaaɗa ma taw eɓe goni toon ko wayno Guy Marius Sagna en ko wayno Cheikh Oumar Diagne en somi limi ɓen ɗon ene waɗi woɓɓe ɓe ganduɗa hoorema hande nen pilñiti no fewi no fewi no fewi ene jogui muusal par ce que mbi e wonde koɓe kaɓorno ko haaɓi keeɓe laamu elle eɓe goni ke yaɓɓude dow muɗum holko mbawɗa famminde men hen a jarama no wawi so Mamadou Sow walla goɗɗo wonnoɗo ɓoyami wawde luggikinade ɗum kono Abbas nema no saɗi dartinde nema dartinde ɗum weeɓani haala noon a wawa ƴamde lefol laamu tawa haalani ko jogorɗa ittude ko haqqillaji yimɓe gonno e dow muɗum ko heddo noon so tawi heeɓi beele ne weeɓi ittude walla ala wona ko weeɓi ittude weeɓani ittude saabu yimɓeɓe potani dañeɗe potani mbawkaji ɗi potani wonko tawata e nder suudu nde gonɗa boowal nde aɗa wulla aɗa luuka sa naati nder sa yi andan ko kalɗa ko wona noon walla ɗum weeɓani ittude to banggue auto ji guila assemblée territorial kala neɗɗo biyeteɗo ko député wonko o totta oto tolniɗo e makko walla damode tolnidi e ko waɗata ko e kala ñalawma baɗɗo wonko jomum poti heɓde adana ɓeyɗo guila ne wonno capanɗe nayyi capanɗe jeetati député ha yetti temedere capanɗe jeegom e joyi ne ɓeyɗo ngallu ne ɓeyɗo feeji ne ɓeyɗo ɗum ene ɓeyɗo wadde jeddi ngala hen wonde député ne foti dañde oto hewɓe ne jaadi hen ne joga e service aji fodɓe dañde ni luural ngal woni ko otoji poɗɗi dañede ɗi ko holɗin e beele so ɗi dañama totteɓe ina liggoyo ɗine poti liggoyade ɗe ni ha ɓesguji suuɓiɓe ɓe jiito hen koye mumen wona waɓe ne jaaɓe sisiɓe keeɓa o tan lelo ɗo e nder galleji mumen ɓesguji mumen e haajuji men tawa liggoyaki ɗum sen garti noon ko haalano ko no heewi ko haalano saabu eɗen gandi to banggue 15 d'avance uji gonnoɗi toon ko fate ko mbiɗa ko suuka koaken ko fate tamoje ne beeji hajju en sadde wonko laamuji men gowni en nani e nder service aji kewɗi
joni an somi faami an haqqille tungi ko ittude ɗum weɓata kala biɗo no wawi ɗum ittude ay enen haaloɓe ɗe ñiiɓe sen laami hay ene ittude ɗum weɓata hay enen e koye men hay enen koye men wadde est ce que a sikkani ko ɗum woni ko ganduɗoma hepti par ce que min ko ɗiski hawdi men seeɗa ko yimɓe ɓe ganduɗoma en gunduno e mabɓe beele a sikkani ɓen keɓani part men e gâteau tan ɗum waɗi kañumen jalti bowal en pilñito non mi sikkani on banggue mi sikkani haalɓe ɓe jeeyaɓe mabɓe haalɓe ɓe noɓe kaldini so woni ɗum ɓe poti ko yettede ɓe jarne koɓe nunɗuɓe ko mbiɗa Guy Sagna haali ko kanko sukkidi bawɗi ɗi kanko haali ɓetu makko ko waɗi assemblée national yimɓeɓe gandi ko liggotono kanko wi o windi o namnima o wini o haali ko haalno ko wonno ko dañan o haali so tawi yaari noon ɗum ko nunɗal yo yette ko nunɗuɗo Cheikh Oumar Diagne ko haali ko en keɗima Cheikh Oumar Diagne ɗemgal mum wonani e nder jiifu muɗum woni e nder palais yi ko hawnan ɗum haali riwama toon yalti ɗo moƴƴi wiya ene moƴƴi en keeɓima potal Davos ko watta on ko kawtal feu mbaɗɗo toon o o yolni maw leydi ɗanngal muɗum kono o ñiŋi dental ngal wona dental bangal ɓamtare banggue duumade to banggue dawgol sadi jin wiide ko yimɓe haaloɓe jeyanɗe mumen e kadi so leydi no waylo ko ni foti waade wona tan mi jeyama e landa ko landa waɗi fof no moƴƴi mboɗo yaadi hen ala suusde haalde e nder landa o par ce que mawɗo mabɓe meeɗi wiide so tawi landa no jogoyi wuurde ɗo e duuɓi 50 ko kamɓe koye mabɓe poti ñingde ko watte hen ko fewani ko wat so tawi ɗum nunɗi ko ɗum foti haalede Ayib Daffé joguiɗo groupe parlementaire o haali ko woni e nder hen koɓe kalno Guy Sagna koɓe manno ko manno foof kono ko heddi Abbas ko woni gonga ko mboɗo heewide saɗa felde neɗɗo wonde aɗa felde ɓiye yo hunoko mum waɗi laɓangal yato an mawɗo aɗa sulmo heddi koɓe ndawo koɓe ñiŋirnoɓe ko ha laaɓi ɓe guitta mi wima noon weeɓani weeɓande wona mais sa ƴeewi soɓe ittani noon kadi ko feloɓe so yiiɗi faade mabɓe par ce que wiya ko rupture wiya ko wonno ko yo nattude ha laaɓa nde weeɓani e Afrique ha tengte Sénégal ko noon weeɓani Afrique ha tengte Sénégal mawɗo haji Guy Marius Sagna kanko o wi ko insisti a faami e wonde ko wiyete ko sukaru koor walla gueɗe tan ɗe cewɗe ganduɗoma o yi ɗum e assemblée ko kanko kay iwata assemblée kono so tawi omo lutti wonɗo ɗon ɗum iwata hol dowle jogini ɗum walla cikkuɗa kanko walla ko yidde nde tan woni ɗon ete neɗɗo fof de andi ɗum ko jaadiɗo mum gonga neɗɗo fof andi ɗum ko jaadiɗo mum andi ɗum ko jaadiɗo mum kamɓe gonduno kamɓe gandodiri eɓe gandodiri goto fof ko wawi e ko wawa heddi ko enen heddiɓe ga heɗotoɓe ɓe hol yiyande men hen yiyande men de woɗɗata sabu sa wi aɗa haala e neɗɗo o yata on meeɗi joddade so tawi aɗa haala e neɗɗo o yata a jooɗima ɗo haalata aɗa heeɗi ɗum ko keɓeten ko fof heɓden tan ko jayendeji hen sahaji ɓe gara ɓe jooɗo ɓe kalda ko hawni hen tan ko hande ɓe kaali ɗum ɗo janggo ɓe guitti ɗum ɗo ɓe gaddi goɗɗum ko ɓe mbiyata var ko ene fof eɗen jiiya ɗum saaha saaha fof eɗen jiiya ɗum kono no wayi waɗi fof oɗon jejji tan kadi ken ɓiɓɓe bani adama en neɗɗo o hande o feewa tan janggo o bona ɓawa janggo o fewta so tawi neɗɗo o wiyama tan kono wano hankkini tan yo heddo e ɗum hay enen ga islam ga mbeɗa heewi rokkidde yeru Seydina Oumar hol ko Seydina Oumar waɗani haade mum nadde e islam nde o naari islam o wonti khalif kono haɗani e nder khalifa makko saaha fof yimɓe ne jangguinamo komo wacco hoore makko e komo fewnita ko nden hay ɓeɗone dokken ɗumen tan honon no ɓe jiirani ganden tan ɓe jibinaka banggue goɗɗo ɓe jibinaka koye Sénégal kamɓe ni ɓe mbaɗi koye mabɓe ko ɗo ɓe mawni ko ɗo ɓe janggi ko wurte ko ɗo ɓe guuri ɗum ɓe mbawa addude ɗo koɓe guurani ko wiyete changement ko génération goɗɗo ƴeewete kono wona ɗiɗo génération ngaji kay c'est à dire min somi faami ɗiɗo génération ngaji hannde a jaggani haqqille ma wonde wonke ɓe mbawi waylude e gonka men hanki sa yiiɗi waylude an génération hannde soɓe jiiɗi waylude koye mabɓe yoɓe puɗɗo e koye mabɓe o galleji ɗiɗi joguiɗa yeey goɗɗo goppa goto jogoɗa goto otoji tati joguiɗa woppu goto jogoɗa goto par ce que wone mabɓe yaltuɓe ni par ce que ɓoyan komi heeɗima
gote mabbe ko jayndi yanki holliti wonde kanyum en jogi kululi parce que y a des ministres gando horma et des DG gando horma kala joginodo galil toxil hande galle mum ngabbido ko enen tan goni ɗo en jibinaka ko weyɗo en jibinaka banggue goɗɗo ko ɗo tan jibinoɗen ko wiyete ko systéme éducatif o moƴƴani en fof ɗo jangguɗen koye makko jangguɗen ko hen kalaten ɗo ɗo jooɗiɗen ɗo te pourtant mbiyeɗen ko systéme o moƴƴante ko sukaɓe men oto ndew hen te ko hen gonɗen ko gonɗen ko hen ɗon gurdam guureten ɗam ko ɗam tan guureten ha Allah nde itti ɗum wona neɗɗo ni ara tan ɓe yiiɗi changement ça se fait hay e nder tubakoɓe mbiyatma ko neɗɗo so yiiɗi waylude hoore mum koye duuɓi sappo hay carte d'identité nde mbayleteɗa ɗum ma daña duuɓi sappo parce que nden mbadima kadi gondi changera aranga ni no mbami andi ni wona ni mbanum 74 a yahata neɗɗo wayliya e neɗɗo kadi kañum nehata hoore mum sa yiiɗi ko kalɗa hannde ko janngo yimɓe jagga heen yataw aan e hoorema aɗa anduno ko kalɗa hanki koko gonga e ma so wonani gonga e ma so yeehi tan aduna heɓtere heɓtimama noon woni ɗum woni gacce aduna donc hannde oɗo saha en wawa haalde balla banggue mabɓe politique kono iyiyande tan so yimɓe gondi tan wodat goto mo ganduɗa kañum heddoroko e tan koko wonno ko kaɓete tan ko kaɓete anda ko wayno Guy Marius en ene ganda ko constance hay so tawi hanki haalino ɗum ɗo ko kono ko ɓuuri heewde ko haalata hanki ko ha joni koye ɗum o haalata koye ɗum o woni donc ko neɗɗo o tengtude e gueɗe ɗe ganduɗa gonɗa e banggue politique noon kam min mi wona hen forɗo no fewi so wona mboɗo heeɗo jayendeji ɗi tan kadi ko noon mbi sikki aussi ko kalɗa ko mi yiyani holko ɗumin to ɗum ko haali ko tan mbimi so tawi koɓe kaali ko yaari noon kamɓe fuɗɗi ɓe yaltude ɓe kaali ɓe yo yimɓe jettuɓe koɓe wawɓe par ce que wonde e nder gollal jiya hen ko fewani ko mbinɗen sen keeɓi ko ni mbatten e iwani aɗa jogui hakke haalde ɗum min de mboɗo yetta ngal cuusal mboɗo yetta ɓe Guy Marius Sagna min kaldata Cheikh Oumar Diagne min kalda hanki mi mbawi ko weldude messuji e ko nandi hen ko wiide ko hen jeeyami nde min kaali programme mima ujunere e nogas jeegom hectare yo hokke teɗen gandi sukar Sénégal o en donki yo saffu caɗele meɗen sa woni nder lisa ko sukar motaɗo ñamata so tawi gomɓe lisa donki dañi sukar moƴƴo enen on dañita sukar beɓɗo et pourquoi 1026 hectares ina hokkire o yaadani no haali ha yimɓe foof nani wadde mboɗo yettaɓe kamɓe wonɓe nder hen ɓe heddi ko kamɓe winama ɓe mbaylu ɓe soɓe donki waylude soɓe dañi haalɓe yoɓe mbaylu koɓe mbino ko hoto ɓe ñing ɗumen yoɓe jettu ɓen woni koye siftinde ɓen koɓe kalno ɓe potani ɓesgu Sénégal so tawi ɓe ustani hoto ɓeydu e nder hen tan ko lancé tokos tan ha hande par ce que ko yimɓe mabɓe par ce que hande vraiment en memani hay goto gummiɗe classe opposition mais ko yimɓe mabɓe tigui rigui hanki mi nani hanki docteur Diallo ene wiye e wonde kañum aussi ne ɓeydi jingdi El Malick par ce que o wi El Malick yo waɗ arrêté ko haalata ko par ce que kañum o wawa comprendre El Malick daro wiye e wonde j'assume ko jiɗmi ko jiɗmi ko wadde ko min c'est comme si ko kalis muɗum te kanko hanki nananɗen omo wiya te o hullu no fewi par ce que hanki nanimi omo wiya e wonde o wiyatno ko Sonko kañum woni roi Diomaye ko prince o wi ɗum ɓe jiiɗi joguiral leydi kono hanki no jiirimi omo filnitiri ni en addinimi vraiment kulhuli wonde est ce que au sein du parti est ce que mi jogirani dañjude caɗele beel caɗele jogirani jibinede toon walla par ce que façon neɓe karata ni neɓe karani ni hanki eneɓe karani hannde en ɗi sirtude seeɗa e Abbas andi jikku ina saɗi ittude ko jikkuji ɗimin joguino eɓe kabde eɓe kolla yimɓe nde ɗo fenade ɗum ɗo moƴƴani ɗum ɗo yahani e on haqqille ndolagu ko kamɓe tan gonɗon ha joni wadde soɓe luwodirini sen dendi enen ken eɗen kabde e yimɓe woɓɓe enen gandi cuusi men e ñawdalla men eɗen gandi mbawkaji meɗen en kaɓama ha en garti so tawi luwode koye men tan ko piranɗami ko ɗum piranmami ɗon joguiɓe ɗo ko ɗum kollanmami somi faami ko aƴ wi ko añ wi ko ɗum woni gonga woni yaadiɓe kañumen ɓuuri andirde kañum ɓuuri andirde heddi noon heddi ko mbiɗa joni ko docteur Diallo ko haali ko eko goɗɗo haali ko won yaltuɓe no mbaɗa défendre El Malick ne mbiya koye gonga mum woni mi hokka yeeru Sadio Diaw ko assemblée nationale liggoto nan ɗo e télé hen invité ɗo ñande 1er mai o wi ɓe meɗi dañde président assemblée nationale jeeɓi tan joddade e mabɓe ko El Malick
woppi tan fof ari jooɗode e maɓɓe meɗen dañi hay président assemblée nationale goto kadi jooɗake six muɗum o jooɗodima koye nder maɓɓe jooɗode e maɓɓe kadi wi ala opposition ala hay batte kala ko fewani yo waɗe rutti wi ina tedde muɗum arde ina joola oto mum ɓe ngar jolani otoji mumen ande ɗum so haala politique ma won biye non c'est à dire ko ɗon caɗele c'est à dire ɗon caɗele woni tan comme par exemple hande hay goto salaki yo député charan otoji mais 50 millions oto million capanɗe joyyi min mi yaadani hen hande mi yaadani hen janggo mi yaani mi añananima yoɓe dañ ɗum kono jinmi wi tan ko kala oto moɓe mbawi dañde mbimi yiyata ko oto ligganteɗo leñol ligganteɗo leydi ligganteɗo diwan cuɓiɗo o wona tan neɗɗo o heeɓi oto muɗum ina waɗa hen jawdi ne waɗa hen gooƴi mum ne waɗa hen carte mum walla nawa min hande oɓe dañi L200 ji tan jawoji million 15 mi jafuɗanmi mi anda ɗo tolni ko nandi hen ɓuuri 50 million o min mi yadani ɗum saabu 50 million chauffeur nan hen ko joɓeteɗo carburant o nani ko batteɗo hen entretien o nan ɗon mécanicien ji ɗi nan ɗon guila e ko yadata hen ko donc sa 50 ko mawno wiyata 50 ko noon ma heewoy si min mi yadani e oto 50 million ko noon donc tan mi Abou e nder konngol makko tan mboɗo jaggi hen gueɗe ɗiɗi ha tati bisimilla gadigel ngel ko El Malick so wi j'assume e France firtan ko e jolfo walla pular komin teyi komin miiji komin waɗi min teyi ko dal ko mbaɗo ɗum min teyi firtan ko min teyi j'assume kam ɗo oɗo contexte mo haali ɗum o firti ko ma min teyi aɗa andi ɗon joni ko ɓuuri ko jahnude yimɓe walla ko ɓuuri ko hande tunde haqqillaji yimɓe foof aɗa andi saɗa wi min teyi yata ko an jeeyi non ɗum kam en kalano par ce que ka garɗa koye mandat a jottiɗo e duuɓi joyi mandat o ka jiltoytoɗo ɗum donc ay aɗa andi a jeeya ka mbaɗaɗo ɗon ka lomtinaɗo kamɓe mbiyata député du peuple gonanɗa ɗon ko peuple waɗma donc ka lomtiɗo noon ne jogui yakare lomtinɗo mo koko kepto walla ne wawi joƴƴindema kala walla itta ko ɗo gonnaɗa ɗo ko gueɗel gonguel gueɗel ɗimmel ngel ko hol yimɓe jogui waɗaɓe ɗo e kaso mbiya ko jogui ko hectare uji ha sappo naggam hono gompaji goto rokke ma ɓuur temedere hectare ujunere hectare te neɗɗo goto tan jogui ɗo hen gueɗel wiya horo holno neɗɗo joguirto ɗum ɗo Ndengler probléme mum nan ɗon c'est un national ɓeɗo kam ko multinational oɗo ko national itti kalis ya rokka leydi ndewɗo ne rewa hen ha golle mum boniri hen ɗum ko gueɗel gonguel ona gueɗel taraɓel ngel ko no mbinumami ni ko neɗɗo wawi ñaw ɗum tan ko jaadiɗo mum wajiɓe jaadino jeehi woodi ko gujjoyi nde gari ene pecca goɗɗo ɓe peccaɓe gari goɗɗo wi mi yaltin ko heddi ko yaltin ko heddi ko wontiddu ko hakkude mabɓe donc cela veut dire que goto ne andi jikku goɗɗo on ne andi ko mofi ene andi ko addi ene andi ko miiji mais noon ko ɗum tan woni duko ngo goto ne andi holko miiji eɓe gandodiri dal eyyi ɗon noon ƴeewen tan holɗo pundi ndi ruwirata ha jiiyen koye men e nder koɓe mbaɗata ko noon Allah jarama vraiment on jarama e toɓɓere nde waɗi fayida mbiɗa sikki aussi bandiraɓe paami no fewi saabu ko ɗum rogere nde ganduɗa hoorema ɗiggata kadi vraiment woppetaki ɗum noon yo Allah faabo Sénégal no kewɗen wiide e kala saaha beele vraiment enen kebta mbadi no ganduɗa ma ko ɗum aduna foof yeɓirtuno Sénégal e oɗo saaha joni garten e toɓɓere men ɗimmere toɓɓere nde ganduɗa hoorema ko ɗum woni sababu vraiment hande ni mawɗo Cheikh Agne vraiment mbaɗɗen invité Cheikh Agne so tawi jumri Allah min jaggui ko 2006 ha 2014 gonɗa ke ɗonngal hande enen jaggi hande ɗannuli kewɗe hande yimɓe ene jiiɗum ko adi foof woni ɗannungal clandestin manam ɗannul ngal ganduɗa hoorema rewan lawol hol conséquence mo jibnata e nder leydi e hol kadi an ɗanniɗo ɗannungal ngal ɗon beele aɗa jogui assurance to jaaɗa ɗo mawa won toon gonko mbaɗka fayida Allah jarama Sara jarama Abou no mbiɗa ni mi waɗi immigration seeɗa 2006 à 2014 kono immigration min mboɗo wawi tan ko immigration accident manam wonano tan mboɗo ummi tan mboɗo yiiɗi yaade immigration hepti mi ɗannima ɗannule kewɗe ɗo mbawnomi jooɗade kono taw koye hoddiro tan bani adama yahata wadde ɗannetoɓe ɓene ƴe jaggiren tan ko adi foof koye hoddiroji jeehi heddi noon
ko neɗɗo o mawna o jogo haqqille holko nafata ɗum ɗo ɗo gonmi ɗo beele haajam humtoɗo walla humtorako ɗo beele ɗo ɗo jooɗimi ɗo mboɗo yeeɗi ɓerdam ne yeeti mboɗo yeeti walla ala beele ko yeeso ɓuri walla ruttade ɓuri e neɗɗo fof kan wiyete ko so tawi a felliti aɗa ɗanno ya yooɓo geɗe ɗiɗi mboɗo yaha mboɗo daña mboɗo yaha mboɗo waasa c'est à dire ko mbeɗa yaha mbeɗa daña somi dañi mi artira ɗum en jettaki ɗon taw mais mbeɗa daño tan yo yaaru geɗe ɗiɗi tan mboɗo daña walla mboɗo waasa wonɗo neɗɗo ɗannoto wiye kaari dañiron ha heewi kocca paɗe ma paya toon ɗum mbasa dañde toon haydara par ce que arsugaji potani neɗɗo yarata koye arsugue mum aɗa yiya neɗɗo yetto e ñalawma goto haaju mum humto hoota aɗa yiya neɗɗo wona ɗo duuɓi temedere haaju mum humtora ko hotta ɗum woni immigration immigration noon fawi ko e geɗe ɗiɗi ko ha e tati ɓe mima holko woni immigration ko ummade e leydi faade e leydi e daawol juutngal walla daawol daɓɓal ko holko addantuma yaade ko ka ñoolaɗo ɗo gonnoɗa ɗo aɗa yeehi hedde addama yaade ko basal ma adduma aɗa yeehi mais mawɗo ɗon joni comme par exemple aɗa yi neɗɗo ƴettuɗo comme par exemple 5 millions 6 millions waɗ ɗum e ɗonnungal ngal te alors que 5 millions 6 millions hannde so neɗɗo jogino ɗum ɗon foti wawde au moins gollude te daña hen o heew eyi walla ko kumpo tan alay sago neɗɗo kam ko yiyande tan ay ko yiyande tan aɗa andi liggotoɗo ƴewata ɗum toujours ko profit holko dañanmi hay so tawi yiyino marchandise a yeehi hannde marchandise o fof sodama jaaha kadi nanɗoɗa ɗo connoɗa marchandise o damma seeɗa fof gartira bona e juuɗe ma 6 000 mi yi ɗum hankkadi nayi ko ɗaɓɓude tan wona mbiyannomi tan ko immigration waɗata tan ko condition ko ɓuri heewde hannde Afrique ko basal ko yidde dañde aɗa dañi 5 millions ko yonanima aɗa dañi 10 millions yonanima enen kay en jii kay jogiiɓe ɗo hene 2 milliards kono yonata ɗumen alors ɗum woni ko alay sago neɗɗo o yooɓo e geɗe mum e jahal mum nenen noon mi jaa immigration ɗe no mbimami nane ni koye hoddiro tan jeeyi immigration kono haɗani noon nde min jeeyi toon min pertiguiti amen noon kadi immigration jannguɗo fotani waade no immigration mo janngani jaafoɗon c'est à dire holko mbawɗa sernande men ɗon jaafoɗon min mbawi wiide ko jannguɗo jogiiɗo haqqille mum ko jannguɗo Qur'an walla ko jannguɗo français walla ko jannguɗo arabe walla ko jannguɗo meccal walla jannguɗo meccal eni yoɓti e nder jahal mum ko ɗum ɗon jinmi waɗoyde komi jeeyowo somi yettima komi jeeyowo komi baƴowo meccal naggam somi yettima mbaɗa meccal naggam sa jooɗima daawal a yiyani hono ɗum ɗon ko gueɗel gonguel tawa joltude walla ɗiɗi koota mbaɗoya ko jiɗɗa wadde ko bagge goɗɗo walla mbayloɗa goppa ko jinnuɗa ko naata e goɗɗum naata e goɗɗum kono hannde holko jiiɗen immigration ko moɗum yaran manam yomi yaltu leydi ndi tan ƴetti bagage am tan mi yeehi yomi yaltu leydi ndi tan ok hannde ko ɗum woni caɗele mawɗe ɗe gonɗoɗen mimi yaltu leydi ndi joni jomum so yalti leydi ndi o yeehi o naati e leydi ndi o gadduɗa hen ɗo no foti yaade sen ƴetti e yeru Amérique o naati Amérique o wona immigré par ce que pour gona immigré ene waɗ sarɗiyeji enen ngala visa immigré joguiɗen ko visa visiteur ɗon jinnami namdal wallahi ok à part noon yaaɓe rewɓe Nicaragua ɓe kono kala dañɗo ɗo visa yeehi ya koni saɗi ne weeɓani koɓe seeɗa so wona yaltuɓe e loterie dañi green carte walla enen dañi ɗon liggey mo ganduɗa itti ɗumen ɗo hen ene nawa ɗumen toon wona ɓen ko kala jeeyaɗo Amérique jooɗi koye visa visiteur a waɗaka considéré comme immigrant ok joni ɗon hol différence gonɗon visa mo ganduɗa ma ka immigré ko ɗum on ɗon visa joguiɗa e visa visiteur pour yimɓe ɓeydo famde visa sa yi ambassade ɗo ɓe dokkanma ko visa visiteur c'est à dire mbima min dokkima visa balɗe duuɓi sappo
heɓe ɗum dokke ɗum ɓe dokkirta e nder ɗum ɗon noon mbinoɗa an kaɗa yaha aɗa somoyo walla mbiɗa kaɗa yaha aɗa salminoya walla mbiɗa kaɗa yaha aɗa waɗoya tourisme dokkeɗa ko visa visiteur a ala droit liggey a ala droit ɓoyde toon mais joni so tawi golle tawimama toon risque ko ɗum ɗon woni risque o ɗum woni noon hankkadi no joomum naati toon yi golle dañi seeɗa wayli wonti clandestin a wonani taw émigré joni noon en mbawi ha terme émigré o eɗen mbaɗa ɗum utilisé en mbawa seddude hantude mbaɗɗo immigré emo wonani immigré mbaɗɗo immigré o ko mo ganduɗa henne ko leydi mo waɗi conflit jeetani yeeru conflit Mauritanie a waɗi réfugié a waɗi formulaire I 485 ko on dokketeɗa nanna ñaaweɗa dokkeɗa immigré ɗum woni an kadi an woni émigré amma ɗum ko neɗɗo nde toon en sohli gollotoɗo ala ɗum e nder Amérique kono yiima an gonɗo Afrique walla bangue goɗɗo settima golle ɗe joguiɗa ɗe ene jogui hen haaju waɗa pétition dokka gouvernement rokke yamirore dokka ɗum visa émigré ara jooɗo tataɓal ngal ko baɗɗum lotori green card kamɓe ɓe dok donc ça de immigration Amérique waɗi ko quota leydi naggam min dokki ɗum ha yimɓe naggam leydi naggam min dokki ɗumen ha yimɓe naggam donc naata e on ɗon quota ɗum woni an woni immigré légalisé ko serti ɗum ko foof ko clandestin jafoɗa Abbas mbiɗa namnade Cheikh ambassade Amérique gonɗo ɗo ɓe kollitiɓe mbi yantude ko dallinde ko wi ko heewɓe wona visa immigration kewi dañde kono o wini ko hen gartan kono ɓe toɗɗima hen ko ɓuri heewde ko sukaɓe wiyaɓe ko janggoyoɓe wiyaɓe ko janggoyoɓe walla ko nalankoɓe te so janggui ha gayni kadi garta ko ɓeyta hen eyyi ko ɗum tan woni ha joni clandestinité o par ce que nawma toon ko haaju nden domin ƴetti yeeru e am komin nelannoɗo haaju Canada banmi o haaju ha gaysi kono wonon mboɗo joguino sac e ɓandam te kadi visa am woni jogui daawal jaami États-Unis safrade ɗum woni no bujibam immigration d' abord wona immigration jaaɗam wona clandestinité jaaɗam ƴeewmi ko voie légal visiteur e nder ɗum safar tawi kam hen hano ɗum nde visa am nde ko dokkuno kam yomi jooɗo ko gasinde mi windu laamu ngu mbimi ɓe miinode mi arino e leydi moon mboɗo foti ruttade kono ɓandam rokkani mi yomi rutto mboɗo ñaagui on ɓeydo noon mi hammi safro ok ɗon ɓe jaɓanma ɓe dutti ɓe binditi kam ɓe mbi min dokkima min yamirore ha sabba naggam par ce que ɓe ƴeewi safar o par ce que waddi hen kayitaji safrotomi ɗi ɓe ƴeewi daawal ko ɗum fotata wonde ɓe dokkimi hono ɗum daawal ɓe ƴeewi médecin ma peut être kamɓe gandi no ɓe mbaɗi kono nde deuxiéme nde gasata nde hawri ende safara fotata gas komi légal hay an joni sa yeehi États-Unis a joguima visa visiteur haajuma o gasan kamɓe ɓe jogui lawol widema ya ñaago prolongation kono enen ne mbatta ɗum a ara tan ƴetta passeport ma ñobba haala mbaɗa e less jagana gonna e gollade manam kayitaji ƴettunoɗa ɗi ga foof joña a joñi ɗum ko avant ɗum ɗo événement ji ɗi ɗo garat ok joni 2005 2006 ha 80 ɗum ɗo fof a arat honno foti e yimɓe men ummiɓe Afrique centrale goppi toon golle mon Gabon Congo te taw golle tiɗɗe golle tiɗɗe joguino toon ko ɓen fof ɓuuri nimsude e yaaɓe ɓe ganduɗa hen ko clandestin gonti toon kamɓe noon ɓe dañi chance damal gotal gudditangal ngal ko wonno en ce moment ne wanno conflit Mauritanie ene wanno conflit Casamance ene wanno conflit Rwanda donc Afrique ne wanno conflit ji ɓe dañi kayitaji ɗiɗo leyɗele sa yi toon hande so Abou Diop sa hawre mum ri Amérique ɓe noddira ɗum ko Jean Collela a noddira inde wonde jogoto ɓen joguinomo on chance kono guila nde Mauritanie gassi Casamance gassi Bissau gassi
Rwanda gassi a wawa dañande ɗum dalilu kada jotto e ndiɗo leydi en tant que réfugié ko suda dilli ko suda joni ko ɗon kadi yimɓe awa ɗum noon rewde ɗon tan sar ko wiidema neɗɗo o mo wawi saɗa yaha e leydi ara andi texte uji leydi ndi jaaɗa ndi holno ndi wurti sa yiɗa tampude toon kono noon ɓeydi hen tan ko Amérique kam ha 2020 ade dirango mango wadde Nicaragua ngo sa naati e leydi ndi kamɓe ɓe mbawi woppudema e yiddema ɓe tampintama ɓe mbatta taw ɓe gandi aɗane leydi ɓe gandi aɗane leydi kono haade a waɗani tan koni han abujo ɓe wurde e galle mum a dirlinani hay goto a haɗani hay goto wadde ko waɗata ko aɗa jooɗi kono hande kam ɗum ɗon wayi mais on fannu joni comme par exemple so tawi an aɗan toon aɗa jooɗi aɗa anda an a wonani e légal an hoorema aɗa andi ɗum leydi ndi andi ɗum holno mbatta gummoɗa toon sa yiiɗi artude holno mbatta garta ala probléme aɗa wawi artude duttoɗa ɗo fof ala probléme ko kul huuli wonno so tawi a anda loi ji leydi walla a anda sarɗiiji leydi wiyeteni a anda ɗum kul huulide koɗa e ma ha ganduɗa mbiyata ko somi yeehi mi artata ala no jarunoɗa ni sa arti ɗo sa watti no jarunoɗa ni tan a yahat joni min somi faami jiɗɗa wiide ko so tawi aɗa ɗanno e leydi janandi d' abord ko adede foof andu holko kuulɗe jaaɓi e holko cali ɗum ko ɗum ala budda neɗɗo finatano mboɗo yaha Podor taw anda lawol ngol heewi yaaɓe kadi yaaɓe Podor holɗo ndewi ok heewi yaaɓe hannde e ɗum ɗoji surtout toon to États-Unis heewi yaaɓe toon hannde wonɓe hannde nder États-Unis ganduɗa hoorema duuɓi kewɗi guila jeehi goo dañani ɗiɗi ron kam yo gartu hannde en jii Donald Trump ɗetti pelliti yidde kala mbo wonani en réglé on ɗon fonnu ene umminma toon en artirma a sikkani ko ɗum occasion pour ɓen ɗon mbawa artude walla gartal mabɓe ɗo moƴƴani e mabɓe Abou monsieur Sarr so neɗɗo tan hannde oto sa ƴetti Amérique wonɓe toon ɓen kam mbiyatake hankkadi ni immigré par ce que il faut que kadi garten e konnguɗi men Pulaar jillu yiiɗo ɗanniɗo e perɗo holno no pamminirta ɗum yimɓe par ce que ko konngila piɗo cen gonɗon jillu yiiɗo e ko jaaɗo tan ni ƴeewoya ok on woni visiteur o visiteur ni ƴeewa tourisme ok ɗanniɗo o wonko ɗaɓɓoyi perɗo o ko ɗaɓɓoyɗo ɗo ni hoɗi koɗɗo ko jooɗiɗo han kadi kañum ɓesni toon hayso ɓesnani hayso ɓesnani hankkadi ko tan o yehi kañum ko jaaɗo ko jooɗiɗo toon tan ɓuran ɗum hankkadi ga koɗoɗi tan haydi noon ko dalilu dañno hoɗi walla wonka holko joƴƴini ɗum toon ɓeɗo ene jooɗi koye nafsi mumen jooɗi ene jogui ko gartiri kono hankkadine kañum ɓirritima hankkadine kolli caggal ko wonno toon koɗi ƴeewi galleji walla dessi wonde ɓesgu ɓen ko toon jooɗi andi noon kañum andi ko joguiɗo kayit walla ala kayit mais an jafoɗa ɗon tan to gandi par ce que hojomaji ɗi nan doga no fewi kono ɗon joni comme par exemple jaaɗo tan dañi fartaŋe heeɓi toon kayitaji walla heeɓi toon galle resi toon dañi toon sukaɓe est ce que on ne weeɓi ɗuggidde toon artira wonata hay joni fof bakkan bugol jamma ina riidi tan ko jamma non sa nani jinmi wiide ɗuggidde wona e beeleɗe mum kañum ummo toon mais laamu comme par exemple États-Unis est ce que ne wawi ɗuggidde ɗum itta ɗum toon wiya ɗum ana ala kayitaji ɗum kay so tawi a waɗi ko fotani wadde ha naati jungo immigration ya rawni ko duuɓi 50 mbaɗɗa ɗon ka clandestin tan d'accord jafoɗa bas yewta ɗon ko woɗɗoyde cheikh no wayluji no mbaɗi Amérique ne jogui noon leyɗele ɗe ɓuri wawde gollodirde ɓe kolliti hen wonde Sénégal ene jeeya e leydi Afrique ɗe ɓurno wawde gollodirde no feewi e beele ko jogomi haalde ko fotte waylo nguɗo laamu walla ala elle Sénégal nana abbitina e leyɗele ɗeɓe mbaɗi diidol boɗewol kamɓe Amérique
yewmuɗum ko ñanden équipe national rewɓe fonnoɓe yaade toon ɓe woodi jaɓanaɓe woodi salanaɓe nde wiya haade équipe national way kono amen ni kono kamɓe ɓe kolliri mbi ko goto fof ko sifa mum ƴewata wona tiɗɗangal ƴewata ko para neɗɗo fawade e fodde temettete 15 milliards ponnoɗo dañede e gueɗe goɗɗe ɗe natani hannde e MCL USAID ko nandi hen beele wona Amérique yiiɗi ko ustude doole Sénégal liggudade e muɗum so tawi ko ɗum beele ko nguɗɗolam walla ala an hol yiyandema hen aɗa nane sar won ko haali on inditirtoɓe enen jaaha enen janggoya taw wona ɗum nawi ɗumen walla inditoɓe janggoyɓe jangga ha gayno jooɗo c'est le même cas en jogui sportif en ɓe ganduɗa hen ko France ko Amérique ko Pango so jeehi ha mbaɗi ko para ko caaya jahalaɓe ɗum ƴette toon équipe aji mumen liggade mbasa artude mais e on fonno est ce que kamɓe ɓe gandi oɗo ko arduno ko ɗum ɗo kono o waɗani ko foti ko waɗe kono min gaccam o jooɗo ayi Amérique ni tolni ɗo ganduɗa hen kala ko mbaɗɗa e nder leydi mabɓe ɓe gandi heddoro noon ko a waɗani kone addana ɓe yaadema c'est à dire a dilinani ɓe koɗo en goƴƴaɗa ko yaade liggey ma garta ɓe jogui kayitaji ma ɓe gandi ɗo ñalluɗa ɗo kirɗa kono ala ko mbatta ko ala ko waɗi ɓe dérange kono noon hen sahaji pulaar ni wiya so bone dawi tan jaam ala aɗa yaha tan ha ɓoyata mala ko malki seeɗa malchance tan a kawra e immigration taw wonko waɗatno ɗon tan tumeɗa hen jaggueɗa taw eɗe contrôle ha ala kayitaji ɗum ne wawi wadde ko accident kono kamɓe jiiloytakoma tant que a natani e ka ganduɗa hen a forani hen nadde ko ɗum rokki en sago enen halpulare en wonɓe toon ɓe eɗen deeƴi eɗen toppiri golle men kadi eɗen mbaɗi fedde mawde nde ganduɗa hen ene wawi daranade en te ka fedde nde ko nde andade e nder Amérique so ɓe dokkima hay sa ala kayitaji Amérique aɗa jogui kayitaji Pulaar speaking carte mabɓe aɗa ɗo welɗa fof aɗa yaade e nder Amérique mais nden fedde honno natata hen est ce que Pulaar speaking koma gona toon sa woni toon sago sa wondi e wonɓe hen tan ɓe kaala ɗum natta kala kaalowo toon Pulaar ene foti hen nadde hande hay leƴƴi goɗɗi ɗi battinadde hen par ce que eɓe gandi won nafoore wonde hen so tawi en gummima toon foof hande sa ƴeewi par ce que hojomaji nan dogo no fewi mi anda noon so tawi arte gaynanoɓe namdal makko par ce que namde makko ɗe mbaɗi fayida no fewi visa ji ɗi donc noɓe dokkirte visa ni no an dokkirteɗa calaneɗa ni ko noon ɓe mbawi rokkirde goɗɗo ɓe calano ɗum ko noon mbinoɗen nani arsugueji potani wona par ce que mi naati ngal ɗo ɗamal mi ɓenni tan anne sa naati ɗon ɗa ɓenna wonɗo gujjo natata ɓenna gujjo goɗɗo ara jaggue donc mbiñitmi widema ɗon tan ko yaade visa o ko comportement kamɓe ɓe gandama intérieurement kono soɓe darima e nder comportement e nder entretien mo baddataɗa o entretien mo baddataɗa o guilay koltuma guilay jaabowol ma guilay darde ma e nder guicheji ɗi eɓe gandi oɗo holno wayi ça c'est de la psychologie cheikh jafoɗa jiɗmi wiide ko mbimi koto banggue coopération coopération o garanmi coopération o won eɓe mbiya ko laamu kesu ngu no haalirte ni walla ala wawade alors donc ça veut dire que ne wona enen tan visa wona enen tan ɗaɓɓa e nder haalande nde kanko ko Afrique fof o nawori Afrique fof kala ɗoɓe dillanno kala golle mabɓe ɗo gonno o waylu par ce que waɗi noon ko enen en gandano natirde massivement ono natirɗen hande Amérique ni à travers l'Afrique par ce que ko gueeƴi océan Atlantique o Pacifique o Atlantique o en mbawa ɗum wadde traversé ko ɗon golɗo damal tan joguinoɗen ɓuuri wawde wadde immigration hande ko les Américains de latine ɓen ɓuuri toon hewde te toon haadi noon ko frontiére hakkude mabɓe ɓe mbaɗi noon barrage guilay George Bush ɓe puɗɗino wadde barriére o pour wiide Trump nde ari premier madame mum ko wonno o wino ko miro ma gasa o ƴette réglement ji kessi kono an nde o arti nde o hawri yimɓeɓe no natiri doole ni e nder leydi ndi o wi ko ɗum ɗon yo gas neɗɗo kadi wiyetake ya wone leydi ma an mo wonani e leydi aɗa rokka mi yamirode no gurdan e leydam même probléme économique mo joguiɗen o ko on hande probléme économique Amérique jogui donc ɓe mbawa wiide ɓe yimɓe ɓiɓɓe Amérique liggaki woɗɓe ni gara ene nder natta hen taraɓel ngel Abou
enen Afrique désordre mo mbatten toon o sa yetti hay tengti e Sénégal naaɓe ay no jeeyreteɗen e autoroute à péage o ni ko noon jiɗɗi no yeeyirde toon on jettini ɗo e nokkuji men ni jogoɗa sakkisel ma tan aɗa yiilo aɗa yeeya kamɓe ɓe ganda ɗum a jogoro place walla jogoɗa licence dokkeɗa yamirore yawat toon kala kaɗa waɗa yara a jogui yamirore yawat mais toon aɗa yi neɗɗo en waɗa tan taw hay yamirore waɗa non surtout Sénégal neɗɗo ɗum diddodire e police ɓe pindire e police allahu akbar ɗum ma jaaha toon jiiya ɗum sa nani yeehi New York kamɓe fof soɓe pini ɓe payata ko canal yamdo tan noddu Amérique naji mbiya ɗum holto to yeeyata jeeyata ko canal holko ɓe jeeyata ɓe jeeyata non seulement ko fewna e Amérique ɓe jeeyata ko produit importé ɓe jeeyata ko produit jiɗi ganduɗa henne ko kamɓe mbiyata fek ko contrefaçon te ɗum fof Allah ni américain jiya américain yeyma Rolls monto Rolls taw ko jara ɗo hen 50.000 garare ɗo canal ɗo jeeyɗa ɗum 50.000 ko so diddodiral ngal non toon ngal ganduɗa hay maste Colobane wayani noon ɗum ɗo noon ko so goɗɗo ɓe janti hen ko tubako mbiyata ko so hewani tan ne muño so heewino han kadi ne hastama hawre noon Trump kañumne kadi ko jinnoɗo wadde restreinte yimɓe hewɓe ne mbiya pourquoi Trump ko yeehi arti mi yiɗa sa yi tan neɗɗo yeehi waɗanma ko yimɓe a woni a ummima ɗon yimɓe gaddoyima kadi mbaɗima ko aɗa yiɗa enen africain noon o waɗani koni eɗen jiɗiramo kono omo yiɗi leydi makko ok omo yiɗi leydi makko ille hojomaji ɗi dogui ha laaɓi ceer won vraiment ɗo jinɗen memde mais malheureusement le technicien holliti en hojomaji ɗi gasi teɓe ɓeydinani en hay seeɗa ɗum noon mataw mi hokkete konngol ma battinigol tan e yewtere nde vraiment no waɗi no riche kadi vraiment so renaki min gartiri ɗo yetti par ce que so a gasde Allah jarama on jarama min keɗɗi tan e yamirore moon enen kadi en gala sowona leñol ngol kala kono weltina leñol ngol kono wurna radio ji men ɗi e téléji men ɗi sowona noddago min beltima ɗum kadi nawatani leƴƴi ɗi hono amen wonɓe ɗo eɓe ganduɗa en jogui gandal ko setta min joguino hen min gadda ɗum e ballal amen won wonɓe ɗo kamɓe ne yoɓe ɓatto radio ji ɗi e téléji ɗi ɓe dokka leñol ngol gandal ngal gandal so feccodiraka tan koko maydere so maydama partama ko ɗum woni konngol ngol cakkito wiide ampate mbawi wiyenno un vieillard qui meurt une bibliothèque qui brûle so tawi nayijo maayi tan gandal nawori gandal mum so tawi feccani donc enen wonɓe ɗo ɓe wiyoɓe eɗen jogadi leñol ngol hen hay soko seeɗa e mbaɗen feere gurnen téléji ɗi radio ji ko haala wurnata télé haala wurnata radio sago ɓe beddoɗen erango e mabɓe en cakkitoɗo wiide tan kare bandiraɓe heddoto en Amérique naɓe min calminaɓe Polar Speaking Association min calminaɓe galleji men gawol min calmina ɗumen association ASA goni toon ɗo radio Jolfuɓe ɓe enen kadi en joguima ɗum duuɓi 5 Polar Speaking en joguima ɗum ko ma won duuɓi 5 Abou Diop ko correspondant am wonno donc ɗum ɗon foof eɗen gandi ko communication tan wawi yaltinde leñol ɗen ɗon yoɓe tinno e communication heɓe noto radio ji ɗi ɓe gara ɓe gurna ɗi ɓe mbasa tan nuɗɗinade e joɗade e gandal mabɓe nden Abou Allah jarama on jarama monsieur Sarr anne a jarama technicien kadi min ciftanma Djiby min ciftanma saabu sa haaji foof somin jiiye ko onon mbaɗata noon to en min hani haalde haala moon min jettuma e prise de son et prise de vue o Allah jarama on jarama ko noon mawɗo Cheikh Agne a jarama no fewi en tout cas wonanani en nimsa invitation oɗo kadi inchallahu rabbi ma en gartu par ce que vraiment toɓɓere nde nde sowa gasde ne heddi no fewi alay saago tan ndewen nde hande gasa ha laaɓa ceerno beelma bandiraɓe ɓeydo humpitade mawɗo Abou Diop konngol ma battinigol sona yettudemo e yettude caméraman e jarnademo won neɗɗo jankiniɗo no mbinomi nane neɗɗo gandu gonɗo less martaba gandal mum noon so neɗɗo jeeyama gawol jeeyama e ɓesguji gawol naɓe ina wawi wade noon saabu ko jangde ɓuwana ko needi ko golle ko hollede lawol e jokke andam
on jaamu ɗo kaɗanmi hannde noon enen fof gaɗen ko namnade e gona fanniyankoɓe en gandan ko yebde machallah ko noon en beltima no feewi e ɗo innuɗa ɗo gawol hakkillam no are gote suddiɓe mawɗo Abou Seck ina wiya Coumba Gawol mbeɗen certainement ko toon fotata won ummade donc enen calminamo au passage en calmini dendagal bandiraɓe kala bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission moon pamen pamminen gasi ha laaɓi ceer yo Allah ken tawede oɗo saaha mo wuuri taw enen ɓeyden Ousseck assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh